بيسأل قول بالموجب من دار ما بن والبلاغة واتو جابا ما إيه فقط إن كوت مدينة تدل أورتنا نواتو عند توسكيل الأمم تدل غري فقط إن عندي ولله الإزة وللمؤمن جامرا وتبشني تدنغن غره الله إن الله دو الله مؤمنين وفي واتو أجابكو إلي فقط إن كوت مدينة تدل ريوان توسكيل إيه لكن مو يوني تدل غري نارم الله إن الله دو الله مؤمنين إن ذلك نافقين ديوابي كان يو بي ولله الإزة ودن جامرا وكان كواتو مري تدنغل أي أنقلب جالغل ولرسوله ودن لا رماك وللمؤمنين أي مؤمنين لا بي ولكن المنافقين سكاي نافقين لا يعلمون ذلك بأن دابوا قرآن ردني ببي دليل بيتين والدول بالموجب قويتين هفن نور أصول كو جدل جبقو حجتنا حوتي نرائر جيامون أدو لنويا ضعوين فبكوتي مدينة تدود أورتنا توسكيلو ويا اهل من جاب ينون لكنه ما انت دلو غري تدلوني الله ان لا دو الله المؤمنين لا بفكك واتو عند كو دوتو اي بوتوسكيل دوني اونون واتو عند مثلا من غورتو تو مدينه هاد ودير ياجي دي ان جوتي مدينه من بيكو بيكو بو تكرما كن عبد الله ويت كرم صحابو جلا دو ارتي مو اريول دي مدينه وري فدي مو بي كافاي اون ات دا مدينه واتو بيكو مثلا عبد الله بن أبي آتم مثلا بأنات ذا مدينة سنده النبي صلى الله عليه وسلم ونواتان دي وأتشا ونمن إخواتي النبي صلى الله عليه وسلم أتشي نافكين لا ياكي مأبه النبي صلى الله عليه وسلم أتشي بمبراي بذي حكمة وين دي بيتون جولة بيتون سوما وقواتان دي مثلا بنافكين بحفر ببارينان بن جو گری دین وا تو ظاہرا کی تھا اسلام ابو تو ظاہر اختتام تھا تو ہن مثلا وہ بھی ان نبی عمر صاحب وہ نور کان جو اچے کی تھا بلا دی کی تا اخرارو وا تو ہن وہ جو گری بن جو گری اسلام ہا مائرنوں وا تو ہن ہا مائرنوں وا تو ہن بن جو گری اسلام تو ظاہرا وہ جو گری بے تو ظاہرا با دین ما بن مو ہے فرو مثلا گم تھا تھا ہن بھی اور عمر صاحب وہ ما کو تی نانوں کی تھا اپ ورے گو non non to goddo wangini zindigu ko masalan to goddo wangini wato ande zandaka kitama ko ware go masalan wi walakinnal munafiqina sakai nafiqin la ya'lamuna zalik wato ande be anda bolwarun be anda alla samido woni wato ande aziz kai woni jalido jala gangal o hokkinu laado ma ko e mu'minin den be len titeni gal hore mabbe dum wiete alla ruddi kongol mabbe bil gawli bil mujab يا ايها الذين امنوا لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله يا ايها الذين امنوا لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون يوم راجعون المؤمنين كفر عاك يا اخوان فاتو بي آدم وقال مؤمنين كفتون در ما خدون اللا يون مؤمنين حجب مثلا ويونو أمرو يونو هدا فاتو بنا مانتو مؤمنين جو هده وحدا دوم هده وأمرهم وفي يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون ولا كجو مجود وين بنا دؤر مثلا har filu mako masalan filo jawdi o yidaru subare he jawdi mako usto wato kanjum dum jawmirawo seni do fasliri ayaha wiya ayyuhalladhina ya'unun bin amanu nutin be wato sahabo enoni arande en den kanu li ani bi adama fu ila yawmil qiyama dum doro be fere mi wato koni amuradu be amanu wado nafikin on wato ya nanditino be hore mudum be mu'minin تاتم بدني يانن ديكينو به هور مودوم به مؤمنين ولكن ازائري ايات لي اني كلن اندو يوم راويال يا ايها الذين امنوا وبنبيكم واسان ديان دينو به دم دم مودوم فاتنا في جيم فاتوا ان كان ظاهر الايه ناول كل مؤمن يا ان بين مؤمنين لا تلهكم اموالكم تجاوا لمودون شكلاون فاتوا لا تسملكم اموالكم تجاوا لمودون شكلاون ولا اولادهم ولا بيهم فتو شغلون عن ذكر الله اتشنون جول جوي
واتو أني مثلا ذكري الله الله إني رجول ذكر وهو واتو الصلوات الخمس جول جوي كلمو مني جفو ونما واتو عند جامرا ورينتيني مهاري مهار وتجاو دماغو سبلمو هكاي وكتي جوي وجولاي وكتي جوي تبي دماغو سبلمو واتو وجولاي وكتي جوي الله ونيمونن واتو نمرو مثلا يا آدم نمرو سنقول لدو يفو يدورو بين ذالي ما هاو تبتنا جودي ما هاو اند بيكون ماكو نموني سنقول لدو يفو تتدم سوق لمواتو عندي وقتي فاترمو يوم روابي لا تليكم لا تسنقولكم أموالكم تجولمون سوق لأن ولا أولادكم ولا بيبمون عن ذكر الله لا تسنقولكم أموالكم جولمون سوق لأن ولا أولادكم واتو ولا بيبمون عن ذكر الله يا ذكر الله كان جويته الصلوات الخمس جول جوي ومن يفعل ذلك ويواتكم هو بولوارون فأولئك هم الخاسرون كان جويته واتو روس بيبه ولاكو جوم جود وين واتو عنده مثلا بجود من أستو واتو فلمون يهاي دل عيدت واتو عنده بطنون انويته فل الآخرة يهاي واتو مجولة وقت جوي نمسون قل للومون malla mo ngam sulum sulum labbi be mudum masalan wato o yabbini wakati malla bo ko wodi wakati ha wakati wurti wato o yete khati on baddo bolwadum faulaika humul khasirun kam woni rusbi be masalan andi baki wan fibu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت ويقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. قال الله سبحانه وتعالى وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت يوم لا أمري مؤمنين وأنفقوا ذكى زكاة وأنفقوا زكاة نكي في الزكاة هي الزكاة مما رزقناكم يبقوا من رزقهم من قبل أن يأتي أحدكم الموت واتو النفك يوغا جاول مورون دقاون ما آيائي يا آدمتني الله واتو أنليم وسلام جاري بوري مو بي مرال جاودي تو حكي لاي و جاري بوري بي واتو هندي تاوري تاوري واتو وازي بيدوم هر جاودي ما خدوم فيتوم بو تنجو يتي شكرو واتو هندي يتوغو الله هوغوكو الله عمري مو بيتي شكرو واتو هندي الله عمري مو هر جاودي ما خدو نفك زكا وانفقو النفك في الزكاة فاتر زكاة بمعنى من الزكاة وفي مما رزقناكم من تبعيدية يوككم من دسكيون من قبل أن يأتي أحدكم الموت زكاة أني مثلا واتو واد ورناي قوتمون واتو جاو إني آرتي واد تندي آرتهون واتو يرهوك واجبي جي دومون واتو واجبي جي بجكر واتو أني جاو لمون بحجر قد مثلا ونورم لسم جم جاودي نعم الله سنيدو واتو عنده مثلا واجبني دوال حج دو مرقو باوده در باوده ما مرقو جودي كان جو بيواتو من قبل أن ياتي أحدكم الموت دقا واده ورناي قوتو مولون كون معنى واتو مرقو سلبكم مثلا واجبني دو مولون دو تاجده الله واجبني دو ماكو دو سيئو هو وره وزكا زودي ماكو ورتنا زكا وحكا يدعب زكا الله سنيدو واتو لنتير سورة والتوبة انن واتو هجوا جنوب دوماكو هجا وفي واتو من قبل دقا يسو ان ياتي احدكم الموت دقا واتو ورنائمو فيقول ربي لولا اخرتني الى اجل قريب سكو في ايو واتو ربي جومم تو ورمائقو واسنتان وفي ربي جومم لولا كو هدي اخرتني اصبتنا ملي الى اجل فادي وكتقو قريب قديل فاصدق من ودى صدق من زكا وري الحديثي مثلا كلمو إستسا زكا كلمو حجاي مرعفو واتو توي ملايكا ما يدنگريني واسمتن وي انبيون قول واتو واسمتا وطرا واتو هندف سبتنهكو سيدا واتو هباو حجا سبتنهكو سيدا هباو زكا للم هباتاكو واتو هندف هنجو وي فيقول سكو وي ربي جومم
لولا وبي لولا دو بمعنى هلا كو هدي وبي واتو هاندي لو لا دم زائدة واتو لو حرف تمني كنت أثبتني إلى أجل قريب فوكت سويدا بدي دوني فصدق مزكا واتو كلمو اتسا زكا فتو ولي ما يقولني بي أتواسمتا يا إخوان واتو هالا اتقو زكرون ناها اتحكى ملوم انكو واجو مثلا زكرون اتحكى بألا سنيدو يتشي واتو هنده مثلا تلقى المسكين هن واتو يمبمن نندمن انجويتاتو كو ألا سنيدو جبني آياتي القرآن برنافو وأتني النبي صلى الله عليه وسلم وانجنا نيمب أما زكى بين دنو ألا سنيدو وانجني واتو جم جل الفو واتو بي آدم واتو هنده تنمي ألا حكم جوجي فلا تكدو النعي ومري واتو هنده او زكى تيكا سفن اتتي زكى واجب هرنعي واتو هنده او زكى او حكى بي ألا سنيدو عمري او حكى رو واندى دو واجب دو ماكو بجولو نادو واتو مؤنگو يمبتا وتمد مستحبون ودوالا anggo jere tamma masalan kanduka o wona na yimbe non bana julugo wajibiri do julde non zakka wajibiri her mardo wato tata bo tamma masalan nanto hokkere wadi edo gaade zakke ngam hayende to on zakkata a wato hande dum wajibi do ma kon ko en gaade tamma masalan bi adama huwa wajibi ji mudum tata ma ya wato hande yaada be junu wajim yangite dum woni ko non wato lai sama anahu masalan ya adam wato anne masalan urtin go zakkaro masalan o yi ihsanu wada sadu wajibi kala mo zakkata mo hijai wodi bawde to wari ma go far wasni tan o wi andi on gol o wi allah akhartani kan jo wato tafsiru o wi laula bi mana halla ko hadi aw man la bula zaida walau li tamanni law do dum harfu tamanni bi mana لو أخرتني كنت أثبتني أم سدى ميني أم سدى إلى أجل قريب فوقت بديل أجل بديل صدق يؤد صدق بإنقام التائي في الأصل أصله فأتصدق في السادي أي أتصدق مسك بالزكاة زكا كلم إتتان زكا فنن واتو أني مثلا زكا بواتو دلين دلد واتو دننج جول بوي دننج واتو أني جول دباجي بحيمة لن آمدو mana her men do mar on nay man labu bali patande bali diga seto di yoti saban en nay zakka fu der bali wala gelodi ko ngadum wala dum babul ilmi amma to ande goddum bo de miterle son bo zakka nanga dum yande masalan wa to ande masalan yande yande osodi to dum yoti ni sabu nan non wa to ande zakka tijara mar wa to ande tijara don bo to hitande filiti dum yoti ni sabu ويوا اقم من الصالحين تاتغدو من واسني تبي جاوم مثبتنا مسكا واقم ميلات من الصالحين ندريم بالصالحين ونوبه ويوا تو ونانا بالصالحين ويوا اقم دو جانغرا ما غرا اجيدي الى الجمهور ان جانغري واقم دو واقم من الصالحين ميلات من الصالحين جانغرا ابو اتو ان مثلا واقونا dumbu dum gira wasande wa akuna masalan don bo atande dum gira to sakatan ul muhassin wa akuna milatu min as-salihin lil salihin don bo lato atande dum gira wa akuna milatu fa saddaqa wa akuna misakka to fa akuna milatu dum gira abi amrin wa bi watu bi ana hujjam hijja qala ibn abbas abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma amma asra adun goddo rammida e goto bi zakati er jakugo wal hajji hijjore illa sa'al raj'a yaketo wari may goddo se o torato lornego indel mawti wakati wade ha o heba o wada wajibi jibi indel bo hebata ko dum do masalan bi adam fu taskitoro dum o andi wato fil hayati fusha deni ande masalan wato wakati don jonta o do taskiti gam fato o huwa wajibi ji do mako be ko Allah yidi mo numa wodi yimɓe ɗon bamako marɓe dabare fu ɓeɗo sadda ɓe keɓayi kamɓe kam na ɗum dabare mako ɓe haqqiɗo mako hemnimo ɗum moƴƴere Allah e kanjum ɗum wato o hura ɗum wajibiji gonɗi dow mako o hijja o wiwa lan yuakhirallahu nafsan ida jaa ajaluha jawmirawo seniɗo wato o sabbini o sabbitinoyta Allahu jawmirawo lan yuakhira sabbitinoyta nafsan nafsu konguwe ida jaa ajaluha to ajal mago yottake to ajal mago yake maide to wari wato yake man sabbitindage wallahu khabirum bima ta'malun jomirawo anduɗo ko kuwoton
waato ɗum ɗo aya man ka timminiri banni ɗo sabila ha goɗɗo butarki ɗo anda Allah andi mo, to oɗo zakka ma Allah ɗo andi, to o zakkatama Allah andi, to oɗo anni o hijjan ma Allah andi, to o anni hay bo Allah andi. hunde fo Allah ɗo andi ko kuwo ton. wallahu khabirun, jawmirawo anduɗo khabirum bima taamalun, o anduɗo ko kuwo ton. fato ande bittayi janguirama beete kanju wonɗira ajumhu ɓurna ko janguiri beete banni wato o wilya non noon wallahu khabirum bima yaamalun. ɗum bo ɗum ɗira Abibacrin o wi wato Allah seneɗo andi bima yaamaluna koɓe kuwata. wato nde laatake surawol ngol timmiri banni ngol fuɗɗiri bo be naafikaku ɗum he'ani wato hande masalan naafikijo kam itibar ngam oɗo yukkini oɗo suuji wato keferaku nder ɓerde wola anduɗo ɗum sam. nden jawmirawo timminiri surawol munafiqin wallahu khabirum bima yaamalun, Allah seniɗo ɗo andi koɓe kuwata, oɗo andi kuugal ɓerde maɓɓe masalan halɓe julɓe haqiqa ko bo wato ande ɓeɗo suuri naafikaku. kala ɓi adama fu ayata wajoto ɗum her kuuɗe dewe muɗum gam Allah seniɗo ɗo ɓelliti ɗo ɓerde mako ɗo andi ko o huwata. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. suratu tagabun, surawol tagabun fato tagabun ɗum inde ande dargal ayna suratu tagabun ɗum surawol wato ande surawol wolwangol haala dargal, ɗum surawol wato ande madaninkewol ko makkinkewol dow luural ko gam ɓurna maɓɓera jahaningol madaninkewol. amma marnunu ko ngol jangnata ɓuri nandugo ɓe ayaji haala makka. wato ande surawol ngol ngol wolwi haala wato ande ñamtotiral yande dargal ko woni noon. wato ande kala ɓi adama fu Allah waɗani ɗum si e ɗiɗi saare nde yiite be aljanna ni kala goɗɗo fu. nden wato hande to ni o hannditake mo tokki Allah e annabijo sallallahu alayhi wa sallam o noɗɗini o huuwi wato o naata aljanna saare maako goo o rona saare kefeero er aljanna, kefeero bo hokkite saare maako nde yiite goo. ɗum wiyete ñamtotiral asli bana ñaamonda her soggu bana ñamunda e toggu kanju wiyete ngamnu ñande dargal wiyete yawmu tagabuni. o wi makkiya surawol ngol wiyama makka ngol jippi konngol wo wi madaniya ɗuɗɓe maɓɓe rajani madaniya ha madina ngol jippi ɓawo hijira 18 aya ayaje sappo e joweetati ngol mari. bismillahi rrahmani rrahim, mi fuɗɗiri inde Allah huuɓo hinnayejo feero hinnayejo hinnaye Allah huuɓi ɗowtiiɗo e mo ɗowtaaki her duya nden hinnaye maako laati heeroye ɗowtiiɗo tan her laahira kama jaa fi tanzil wa kana bilmuminina rahima. tusabbihu lillahi ma fi lsamawati wa ma fi l ard, to senna jawmirawo ko wonir asamanji e ko wonir lesdi fu o wi ko wonir asamanji ɓe ko wonir lesdi fu to senna Allah seniiɗo wato marra haha tafsir wato ko wonir asamanji ɓe ko wonir lesdi fu kala fuɗo senna Allah sennugo Allah ɗo wato hande siforago mo ɓe sifaji timmendam danugo mo sifaji nakasue ɗum ɗo wolwa ɓaɓi adamana comme Allah bo lisanu haaɗi wato yaake majum on to a yini a andi fakkat wato ɗum ɗo seedo Allah seniɗo timmuɗo ɗiɗi fuɗon wato hande ɗiɗi fuɗon ɗum ɗo sennoro ɓe ɗemgal lakin en pamata kama sarraha alquran walakin la tafkahuna tasbihahum e non noon ɗum sennirta ɓe lisanul haali bo ɗum ɗo wato hande masalan tafsiro e mbi kangol woni ragare wol yusabbihu lillah ko luuti surawol sabbi isma rabbical ala sabbaha bijinni o fi yusabbihu lillahi ma fi lsamawati wa ma fi l ard, ko wonir asamanji ɓe ko wonir lesdi fu ɗo senna Allah ayunazzihuhu wato ɗo senna Allah seni ɗo daynamo nakasue aslu madda sabaha ɗum woɗɗitago kanju inni dinowo wato hande yasbahu oɗo woɗɗita goɗɗo gon maako masalan o fi yunazzihu hana mana lunga yunazzihuhu ɗo senna Allah fallamu laamuwol ɗo zaida ha lillahi fi tawkidil kalam wa ata bima wa utiya bima duna man tagliban lil aksari waddama be maabo babal man ngam wato hande masalan laarugo ko ɓuri ɗuɗugo
kurdum udugo der tagle alla kuje den sifortake haqilo ar arabiya hunde marbe haqilo sifore man banni faso ande warsadan de wala haqilo gumma o wi ay man fi samawati o wi ma fi samawati jannugo faso ande ko wala haqilo en andi du dum gairul amini ada be ginnaji tan en andi ko wondo leddi kam ugala وله الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لام ودني الله يتوري ودني الله دم دو تقدير ما أقو التأخير دم بابو الأندام لا فنو البد معاني فنو المعاني در فنو جبلاغ واتو عند يبعيق لام كم فت الله مري واتو عند ولا مرض لام سي الله يتوجب فت الله مري ولا جتسيد سي الله كان جو آردين الله جدي wato ande wa salam si kan juwani wato ande sirri arabiya wato ande kan juwadi no goddo wadi pat o fotay o yettira alqur'ani ande be bolle goddo fere ha o faa wala ngawal wata ko te be dum arabiya man lahul mulku wa lahul hamdu no kan dum bada badi tinaki mer wato handin go lahu do mulku do dum do fayda mana wato ande o wi al mulku lahu wa lahul mulku wa lahul hamdu kan ko laamu wodani laamu jiddu ya fan go ari mer wato ande masalan de ni bi adama man laamu man umayan laamu wato ndumingu ha abada wiyete laamu Allah kanko tan laamu wodani o wi walahul mulku wato ande la kanko wodani laamu wodani tan o wi walahul hamdu kanko yettore wodani tan wato yettugo wi adama fu Allah on waɗi hunde her maako o hokki man den a yetti mo kanjo on yettore wi adama ɗum wuƴari wato ande masalan yettore tabille ka yettore Allah wato ande jawmirawo seniɗo on waɗi hunde e jungo tana nden o waɗanima mboɗenga ndin gettuɗamo masalan a andi haqiqa yettore man hotani taɓɓo mo hotani wato umruɗo mo hotani wato hande hoddiranɗo mo o moƴƴe o wi walahul hamdu gettoje ka pat wato moggal maje ɗe nayi fu wato lahu Allah ɗe hotanta iwi jati fayer jati iwiher tagle fayer jati iwiher jati fayer tagle hotani mo iyertagle fa yertagle hotanimo o wi wa huwa ala kulli shay'in qadir kanko o timma bawdejo do kala hunde fu wato dum do wato dum dalila bawde Allah seniro bana ayaje tabitinan de ngoti mako Allah kanju wi masura ayaje buri nandugo be ayaje bakara artabitin go wato bawdeji Allah wato darnugo hujjaji do tauhid o wi wato huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min o wi jawmira o kanko on taɓɗo on kanko on taɓɗo on wato laatake ndenon ɗum woni wato ɗum bo wato tago tan on deweteɗo huwallahi kanko on mukarum wato halagakum taɓɗo on faminkum yogamoɗon ma kafirun kufriɗo faminkum yogamon bo mumin muminiɗo noon ɗum wayi wato hande masalan Allah tagui tagle ka fu ɗum pat ɗum taga ɗum o laamo tagaka ndin woɓɓe hefere ɓe woɓɓe julɓe ni Allah waɗi ɓe fi asli l khiligati yar asli tagdi o wi summa hooti ɗummitum o mayna ɓe wato wola lutanɗo o mayata wato ɗum ɗo pat yimɓe ɗo andi ɗum e ko ni wato hande masalan ɓe lurata ha wato minkum mumin wa minkum kafir ɓe luraɓe pat ɓe tagaɓe ɓe luraɓe pat ɓe mayanɓe e noon ɓe anda wato yoga maɓɓe mumini en yoga maɓɓe o hefarɓe o yiɗum o ummitinanɓe bo ɗon bo fayin wato yimɓe luri ɗon o mayinaɓe ɓe fu nden o ummitinaɓe ala dalika dow tagdi ndi o ummitinaɓe dow watoɓe mumini en woɓɓe maɓɓe woɓɓe bo hefarɓe wallahu bima taamaluna basir Allah anduɗo ko kuwo toon kuugal moɗon daga kuuɗe terɗe e kuuɗe ɓernde fu Allah ɗo andi filiti ɗum wallahu jawmirawo basirun o anduɗo bima taamaluna ko kuwo toon o anduɗo wato minal basirati malla wato hande o giwowo kuuɗe moɗon ko kuwo toon fu jawmirawo wato o huwa samiul basir laysa ka mislihi shay o huwa samiul basir o giwowo ko kuwo toon kuuɗe mum fu oɗo andi خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون فالله عليم بذات الصدور قال الله سبحانه وتعالى جامراو سنيدو وي
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وفي خلق السماوات التك يا سمنجي والأرض LSD بالحق بيقونغ بلانغ القرآن أتاتا كلمة الأرض أنقلنغ الجمع أنقلها القرآن واتو عندها فصالنغ عربية جمع أنقل واتو عندها ولا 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 فصاها كانت القرآن ذلاتكها إما أتاتا أنقلن دني هندها كندني مو ياما جمع أنقل ومن الأرض مثلهن نوريني وفي واتو عندها جومرا وتك يا سمنجفو واتو عندها سمنجي كيدو إدوه Allah sani do tagiri wala yaudo tagdoji dum heani kala jam do sirafu wa anditan Allah o mawdo goto de sedo wahdahu kayamtan wal arda iladdi gondandi ni to yi asama dai o yayi dum dai wato o memay dum kenda le bindi o wondi wato o de hay dininde hulninde fesinde de botema ko faddon woni wato ande o yawa to kayrindin woni wato ande o nyibi woni do mari o rema Allah bendina namo do mari o nyama dum do Allah tagdo ndi wala yaawdo tagdo ndi sey Allah o andi tan fakat tagdo asamanji weles di do kanko wiete Allah kayum tan de sedo dum he ani jambasira kafat o tagri dum bo bil haqqi be gonga tabir ka wala batil haram wato ande o tagri dum be gonga tabir ka do wato masalan wala fijirde don e fakat wato ummungal wadan himbe jamtete ne maji di o hokken do ato en kutiniri dum kan ju ato hande ma salam bi adam hutinirta kala ato ne maji fu e ko jomirawo umri jomirawo ato hande akkandi jumla da tusaluna surawal alhaku ato hande ma salam kan jungol surnori alhaku mutakasur kan jun ko surnori ma salam kon jamete be yande dargal habar neema ni Allah sen yotiminiri surawal man ko cugden heddu yabo hunde fu duuda alhaqu mutakasirun gol fuddiri wato dum do wi adama andatan fakat wato hande watalan hakku tagiri dum dum yata dum lata ta ko abasan wasawwarakum alla surini on suraji modon ka hasana wo ini suwarakum suraji modon wi adama alla tagidu fi ahsani takwimin her sura bo ko wato sura bo dum no amini fat wato non wi adama alla sini do wari wi adama ko tagri wi adama her burdum wodugo sura wato ande wala hunde fatdo lebi wato ande masalan hunde fuddo lebi ha wona tawoni wi fa asana o in suwara kum sura modon ingam jaala wato shakala adami ahsanal askar alla wadi wato bagol yake wi adama ker tagdi mudum burdum wodugo yakeji fu burdum wodugo der ko alla tagi fu wato ande den dum yete sura wi adama himbe laaran e re ko nandini wenum bi awato to goto fakkarni kala koni ha alam fu alamul mulki wal malakut fu do ha bi adama kala wato to goto wadi nazar tawan non non man wato ande jawmira wadi gujeji duude bi adama to wodi fik to ni on numi masalan wato ande yaaki mako no woni wato ande o hirritan dum hunde kulninde on woni kanko Allah sani do wadani mo bernde de wadani mo ngani di dadi do heendi der bandu mako goddi yata ko wato ngam dikkam mudum nden wadani mo wato yakeji terdeji mako do ngani di har yimbe andal tashrihu wato ande masalan yata wato ngani di don wiete markaz wato ande bisorde wato haraka yakeji mako kayri di wato ande masalan himbata kala tergal fu sabo mon wadi to wodi ko wonni her mari ni bangera ma ko dayta ko wata kan yum wato ande masalan wato ande ngandi di lati marka ger ma ko to ni hande gite de alari dum hunde photo on wato ande masalan gite de nokta ma bawal ma je ngandi don andu e man wi'a her hobudu ha ka faton gite woni wato ko huwata dum woni ha hobudu do den wato gite de filmana ma de wadana ma hunde fadde ngi'a dayi dum laru her asama woni annabi sallallahu alaihi wasallam wiyeteen daya go hakkunde asama be leddi to yahirteen duuɓi temeɗɗe joyi gite ɗen gi'anama masalan koode har asama wato yi'ane hunde fu sendira bo waɗa couleur nonde wato laɓɓina sa'a tan loota sa'a tan wato ande wato automatique hokkitan ngande go sura kanju wiyete leppande yitere a laari sa'i gotel waɗi photo man timmini par hokki ngandi ha ngande go umra tergal gongal feere huwanama goɗɗum ko amari haaje fu ni hande masalan hunde ranere yitere go yiya to ɗum ɓalere non
no hunde man woni fu wato yitere go holla dum sa'atan non non dum buri yawgo hunde fu den wato ngandi goto wodi haaje maaji umra tergal gongal go wato huudum man yargo hunde masalan wato hande masalan to yitere yi hunde laamde wiya dum kosam wato hande ngandi go wato hande masalan jawata masalan en wawan wi go hakkilo go jawata hakkilo won musaitara dum hunde maana wi haa bi adama dum wala her dum wato hande masalan den wato hande masalan to umri dum wi'a demgal mettina wato allahara dum gongana demgal to metti tawi wato na dum kosam tutan wato hande masalan dum do zawgu gondum ha don go dum don ha hayawan dum do ha maada den allah seni do sendiri ma be hayawan andini ma wattam kujeji wato dum do dum lattan telegraph har andu be wato andal man masalan dudo fiya dudo heji tawato istiqbal ba ala fil istiqbal ba bajjeli don der man do fiya de sawtu wadi fu dum dukkani dum dukka ya to hecca ngandi kaza kaza fiya dum bardiya wato kaza on nani masalan de dey wato to hunde doggan on ma ngandi wi amu yaw masalan e ko nandi non bato yitere yi boggol tan mi modi wato yecci ngandi masalan hakilo wi diw wato masalan e ko nandi be man dum hunde man non de yawri do yi adama to o laari o tawan jawmirawo seni ɗo waɗi kuuje ɗuɗɗe her suura maako kanko man ɓe wi adama man mal o andi tan allah seniɗo tarɗo mo woni jalla jalaluhu wato mawɗo deweteɗo wahdahu kanjum jawmirawo wol wi haa ɗo o wi wasawwarakum o suurɗini on fa asana o woɗɗini suwarakum suuraji moɗon in gam jaala o waɗi sahlal adamiyiyake wi adama ahsan ɓuri woɗugo al askaji sahluji fu wa ilayhi lmasir wato faade ɓi adama masalan wato faade jawmirawo almasiru wartorde ɓi adama anda salorta to allah seni ɗum maayi ɗum ɗo hootan her allah o hiita mo wato ande masalan do alkawal ngal o hootino diga alamu darri o rewan allah allah neli annabo en ciftinirmo dina jippini defte muɗum siftinirmo allah wato hande ɓe dalilaji ɓuɗi o yi ata ɗi allah seni ɗo wato tagi filitiyel ɓandu maako ɓernde nde ɗo fiya tum wato senda iyam nder ɓannduɗo moteur ma pindijo masalan wato hande nden ɗum ɗo waɗi mirwaha wato ko fewnata wato ɓanndugo wato fufuhu hoosa wato henndu wato hande masalan yara nden ɗo foofa be sembe ɗo fiɗa wato iyam ñoroɗam go heɓa masalan wato ɗam heɓa ɗam laata wato ɗum wurtina goɗɗum feere waɗu darogal a foofa a laara masalan heɓa tuundi go wurta to ɓi adama masalan numi wato to ɗum faddi foofande woore ni ɗum torran ɗum wato hande masalan to yeeɗima ɗum ɗo masalan ɓi adama to o hirriti kaaɗo ɗo o hirri tan allah seniɗo tagimo ar hunde go haayɗininde ha o hirrita wode nde mum o rewa ɗum nden o yankiri fay yawmirawo wi wa ilayhi lmasir er allah on wato almasir wartorde ilayhi woni wato ummugal yalaw ma fi lsamawati wal ard wa yalaw ma tusirruna wa ma tulinun allah ɗo andi ko woni er asamanji fu ba mawnugo maaji kowoni er maaji fu oɗo andi wal ardi e ko woni er lesdi fu allah ɗo andi wato ban mawnugo leddi ndi ɓe ɗuɗugo kujeji man fu allah ɗo andi wa yalamo oɗo andi mato sirruna ko ñukkinto nder ɓerɗe moɗon numo ɓi adama numo ɗumi sirri kulni ɗum woni her numo ɗo wala goɗɗo foti heftugo ko a numata numo bo ɓillatama ngam a numi ɗo ɗo masalan a numi ɗo ɓillata hewata wato hande hayaɗo ha wakkere numo aɗo numi hunde sirri nde ɗo wala goɗɗo foti heftugo ɗum ko o laamiɗo duya o fotayi se to a wolwi o heftata wato hande ɗum ɗo jawmirawo ɗo andi ɗum oɗo andi mato sirruna ko cuuɗo ton nder ɓernde moɗon nder ko on cuuɗatna nder ɓernde moɗon onon mumini en imanaku e yiide allah e annabijo sallllahu alayhi wa sallam e woɓɓe ɓe laata e julɓe ɗo suuɗi keferako e yankirki allah ɗo andi ɗum to o andi ɗum bo fa kande ummugal ɗon o warjoto on ɗum wama tuulinana e ko bangin ton ɓi adama suuɗa diina wangina diina to o suuɗi keferako o wangini diina kanju en sorne suurawol nafikijo allah ɗo andi wato ko cuuɗo ton oɗo andi ko bangin ton wallahu alimum bidati sudur allah anduɗo maccin siga mubala nga o anduɗo maccin ko woni nder ɓernde o anduɗo maccin wato bidati suduri ko woni nder gabaje ɓiɓɓe adama bima fiya ko woni nder maje minal asrari ɗum woni o birniɗi
والمتقدات كب إيمانا كوي كفراك فرولاك والله عندها كان كتجدون واتدون غيرنا غير الله ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذابوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. قال الله سبحانه وتعالى ألم يأتكم يلك ورنايا ونايا كفار مكة واتعي فرق مكة جمعنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى ورنايا ونا نبوا خبروا الذين من كفروا هفريوا خبروا هفريوا ونناينا كفريوا كفت واتعي جامراه سنين مثلا هل كنوبي ونناينا سونوا بأن نبوا خبروا من ورنايا ونا واتعي هفريوا من قبل دقائسوا فذابوا بميدي وبالا ينغدى أمرهم في مبه أصل وبالا دمها عربية دم سيقلوا واتوان دي هون دي تدون دي مثلا فذابوا بميدي وبالا واتهم في أمرهم في مبه دم بيته ينغدى أي عقوبة كفرهم واتوان دي ينغدى واتو كفراه مبه أو كو عاقبة كفرهم واتهم في عقوبة كفرهم واتو ينغدى كفراه مبه في الدنيا هر الدنيا وبيواتو كوني وبالا عالم عربية هو الثقل والمراد به هنا عاقبة أمرهم واتوان دي واتم في مقبكان جويته ينغدا وفي عقوبة ينغدا كفرهم كيف يراك مقب في الدنيا هردويا بحفرنا هردويا مثلا واتو جامراو ينغيتي بهردويا من بحلقو غبير الآخرة بهيته ولهم ودنيو في الآخرة في الآخرة عذاب ينغدا أليم ناوك أي مؤلم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات ذلك بلوات دم ينغدك أي عذاب الدنيا ينغدك كو ينغتب بأنه سبب كون في أنه دمير الشان وبيات بأنه بسبب الشان بأنه أي الشان سبب واتوان دي في كانت تأتيهم رسلهم نلعب مقبلاتك ذن وردنا بالبينات بهجاج لابي annabo en mabbe waddana be hujjaji laabi be fewna dum fato anne masalan bil bayyinati al hujaji zahirat hujaji bangudi alal imani don dinki fagalu en biya he abasharun yahdunana biya hato bi adam abu handan enna kay ko wadi malaika ji faaki en biya dum jance en biya abasharun yalaka hato bi adam yahdunana handata en gaddanta en kanda be kuhra fato urida bi jins ko nufra be bashar o wato jinsi bi adam bawi ko goddo ni wato warata handa en katto kanda no wadi wato malaikaaji ji baagi ni be biyata ya dunana handa en fakafaru be kufra wa be kufri wata walla be totti anil imani wato be do di be haci inaki wastaghnallahu wallahu jawmirahu istaghna jayni daga an imani ma ci imana kuma be wallahu ghaniyun hamid jawmirahu jayni ki de tagle mudum an khalqi atini tagle mudum hamidun gettaro mahmudun fi af'alihi gettaro kure mudum zaman alladhina kafaru allan yub'athu kul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum fadhalika 'ala allahi yaseer فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. الذين من كفروا هفري بزام جائي فاتوا ألن يبأسوا بجائي بأمس تاكي أن مكفوا من الصغير بمعنى بجائي بأنهم كم بلن يبأسوا بأمس تاكي hadi wato anne masalan be yaayi be feewi o wato be yaayi ko wi te yaayo feure o bi alladina ben kafaru hufriwe ay an ay mukhaffafa an do mukhaffafa min as-sajila wasmuha damir wato damir don wiete ismu annaman mahdufun moyta gol koddirol man annahum kambe be yaayi lan yub'athu be ummit noytaake wayto be maayi be ngarti leddi be majji be taskitaake no e fuddirino هو يقول جوام راوي النبي جوي بلا إئي وان أمي جنته وربي لتبأسن
مهون راك جومم مهون راك الله لتوب أسن والله ون أمي تنتي ثم لتنبأ النهوتي ون كبرتي ون جتشتي واتو كود مورن بو ون أمتي ون أمي تنتي يندي درنغل ون جتشتي بو كونو دون ون غرجي دومن ثم واتي لتنبأ النهوتي ون كبرتي بما عملتم كودون وذلك على الله يسير دون دون كويدون هر الله وذلك بلوادون يسير دون كويدون على الله هر الله فآمنوا بالله ورسوله تفي وإنن فاول فسيها تفي وإنن كالي نؤدني الله نلادو الله لني أمو قلتن فكر كم واتدبر من كم نؤدني الله ديغان سيوا أمتاكو هبا ون أمتر دو بوتو فآمنوا نؤدني بالله الله ورسوله نلادو الله جبني الله نلادو الله والنور نؤدني القرآن أي القرآن القرآن الذين دين أنزلنا من جبني والله بما تعملون خبير الله سنيدو أندو كوكوة والله جامرا خبير وأندو مسين بما تعملون كوكوة سينة مبالغة يدل على أنه يعلم كل شيء وأندو بوت بما تعملون كوكوة يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغاب ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. يوم رأوا يوم يجمعهم اذكر إن محمد يوم يجمعهم الذي أتى النبي جنون واتو كان جتاتان دي جرفو دو هدي راهر دو جنج تير فيلو الكد رانغول تفسيرو هدي اذكر واتو اذكر ولو إنو يوم يلو مار يجمعوكم الله سنيل ومو وطاون يلو مار درنغل ليوم الجنعي يلو مار موغو كير بيت يوم القيامة يند يوم تاكي يند درنغل واتو ذلك يوم التغابون لأتو مار بيت يلو مار تنغابون nyalo mare nyam nyam tial nyalo mare watu tangabu nyalo mare julbe ko atasi hefer aljanna hefer be ko ashi julbe riteno ri watan de masalan ri yakbunul mu'minun al kafirin ngab watu yakbunu be yakbinuhum watu ngon waran babu nasara be babu darabafu ri watan nyalo mare al mu'minuna mu'minin yakbunu nyamata al kafirin hefer be bi akhdi bi husub manajilihim kiyama be watu hande wa ahlihim hurul aynin mabbe to be nuddinno ero e mabbe fil jannati ral janna law amanu wondo to be nuddinno kanju inni yalo mare dangal yawmat tangabum watu ya ikhwan bi anna munasaba bi adam watu mu'mini jir watu joriren kanju den tay munasaba ko en findinan watu nyamu go so gudum woda watu hande masalan o kawejo wari masalan a nyama mo soggudum woda sababu ngam no do siftirmi masalan kanju annabi sallallahu alaihi wasallam rentini goddo wurtata do wuro watu o tabba sogguto soggu wari o fe'a kanko on watu diga yimbe yottai lumo annabi haji antala irubban ngam sababu nyamu ndaka waroɓe ma andano soggu hunde man woni ruro o nyami be masalan waroɓe waddan ɓe sid'aji mum yaasi wuro annabi jo naha anta laqi rukban wato taɓɓago yimɓe waddoɓe soggu daga yaasi wuro ɓi adama taɓɓataɓe fe'a diga ɓe yottayi wato watta noon ngam to wani noon o jambake ɓe kamɓe mata on ɓe andano e soggu man har luumo nden to o waɗi ha wuro bo o nawnana ummatore ɗum ɗo wato hande masalan ɓi adama filowo o jaɓata noon wato ñaamo nder soggu jaafa ɗum ka se peetum peetum labudda min hu wato ngal masalan to ñaamondaman wala tijara wala lakin saria ha to haɗɗini ɗum saria haɗɗini ɗum so ɗum yotti ɓuuri sulusu so ɗum yotti ɗum ɓuuri sulusu kam soggu man to on man yiɗi firtan ɗum jagatako wato ko woni sulusu hundeman nde ɗo sooda wato hande masalan nde ɗo sooda boro bereta wato hande masalan nden a ɓedda masalan wato hande masalan a ɓedda wato ha ɗum sika borɗiɗi be goɗɗum wato ɗum woni a ñaami o bakin ko ɓuuri sulusu wato hande a ña sulusu man en andi ɗum reeta boro no nden a ɓeddi siki boro ɗiɗi ha be goɗɗum ɗum ka wato hande masalan a ñaami o ñamunda nawka ɗum ka to yiɗi o firtan soggu man wato ɗum wiyete ngabnu
wato ande ngamnu nyamunda her soggu be adama wato ande reena dum wodaay wato ande masalan wodaay kanju wadi to goddo kawe wadi bo wato ande waddi soggu mudum ko tayma her wuro an ayata ajaba na sorrana wotaabe nyamamu kay don to dum rigi wuro wodaay se to kanko on dabbirima to kanko on dabbirima o wakkilima kam wakala amma anon wato ali an wato ayya waddu ha mi sorrane andalu mo kar mo handay atumo wato dum do masala wato mi num ya findina ha ngamnu ngamnu fahis wodaay wato mi den ngamnu fahis a bedda hunde wato sodda de nonde sodata her lumo ngam ay goddo man o anda wato kawejo o anda wato a bedda sorrana mo nawdum a wiya wato hande wala ko watta waɗi wato kanjum wiyete rimbal ngamni ɗum bo woɗay wi adama sorra hunde de no yimɓe fu sorrata nde her lumo ta o yiya mo anda o ɓeddana ɗum ɗum woɗay wato kanjum ɗum bo ɗum ribal ngamni wato to on man ɓelliti do a ñaami ɗum ɗo to yiɗi o firtan soggu man to firtay bo aɗo ɓe dunuba a waɗi ko haɗa wato hande masala ñamonda kaɗa ɗum man mi yeccima to ɓeddi wato ɓuri sulusuno hunde on sodata ɗum wiyete ngamnu o wi waman yumin billahi wa yamal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi ha ɗo ɓiraji ɗon ɗo ɗiɗi nukaffir anhu sayyi'atihi wa nudkhilhu ɗum ɓira'a yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu ɗum ɓira'a o wi waman yumin billahi komoye nuɗɗini allah wayamal salihan huwi kugal lamgal bongal en andi imanaku tan nonnoon kugal bongal woda he'ata wato to goɗɗo wi o muminijo kam fakat o huwan kugal bongal wiyete waji wiji ɗi o juula wakkatiji ɗi joyi o anda no ɗi juuldete ngam goɗɗo andi he antamo wato o ƴamani wato hande o anda no o juuldata julde wonde noon o anda zakka masalan o jawdi o wala fu ngam jawdi toriyoto oɗo ɗaɓɓita o heɓan wato hande masalan ɗo lismimo nden o anda suumaye nden o anda hijjore masalan o huwa ɗum banno ɗum hurete ɗum wiyete kugal bongal o huwa waji wiji fu o huwa mustahabuji bo fodde bawɗe maako giɗaɗi o wi wato giɗaɗi her saria o huwaɗi fodde bawɗe maako kanjum wi wato komoye nuɗɗini allah huwi kugal bongal yukaffiranhu sayyi'ati allah hefananmo gedde maako wato allah hefananmo kalluɗe maako wato kalluɗe maako jawmirawo suddanmo asiri lahira o ƴamatakere innal hasanati yuzhibna sayyi'at toni oɗo huwa kugal bongal kanjum waɗi ha alqur'ani julde wonde ɗum nde moyt nde haɗan ɓi adama kallele wato tan hani fashayi wal munkar wastainu bisawi wassala allah seniɗo wi toni ɓi adama ɗo huwa kugal bongal wartan o ceniɗo o wala kalluɗe sam laaru haala na garɗam nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam sifiɗam to ɓi adama wato hande ɗon wato hande nanga toni ha hidde o timminani kala boofi maako pattimi ɗum o yirino gite maako to o looti timmi ɗum o memirino juuɗe maako to o looti timmi kosɗe maako o weyno to o looti timmi to ƴummi o juula julde maako warti ɗum jaa'ida wato hande mbar jaari e noon noon juulɗo wakkati joyi annabijo waɗi ɗum balinol ba giwan o nde weyti fu nde joyi wato hande masalan to o yiiwi nde weyti fu nde joyi tuundi luttata ɓanndu maako noon noon juuloo wo'ina jawmirawo wi komo huwi kugal bongal nuɗɗini allah huwi kugal bongal yukaffir anhu sayyi'ati o hefananmo kalluɗe maako qira'a jumhur wato kamɓe janngiri yukaffir anhu sayyi'ati beya wo yudkhilhu wato allah naadamo aljannaji wato ande kamɓe janngiri beya o wiwa fi qira'atin her jangde wonde bo wato ɗum qira'a sab'iya wato ɗum qira'a wato ande nder qurra'en joyiɗo kanko bo nukaffir nundol tasim ɗum naafi on janngiri ɓe ibne hamir ɓe ɗiɗo janngiri noon nukaffira anhu sayyi'atihi wa nudkhilhu jawmirawo wi min kefananmo kalluɗe maako min naadamo aljanna wi adama to o nani banni to allah rattamni kiita dow sarɗi banni bo ɗum farata toni goɗɗo man muminijo fakat o huwi kugal bongal mo fakat o naatam aljanna fakat wato ɗum ɗo masalan ɗum farata se to kanko on wato o waɗay noon ɗum ɗo ɗo ɓi adama haɓan laɓɓina imanako muɗum haɓan laɓɓina kugal bongal kugal bongal bo en andi no wayi wato tokkago ko annabijo yettini wato sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum wiyete kugal bongal nden wato sarɗi magal ɗon noon o hura banno annabijo yettini o muminijo bo riya bo o laato ɗum wiyete kugal bongal
وفي قراءة بالنون في الفيلين أن نكفر بين قلب جنات الجنات تجيد إلى قول دوغا من تاتي آلس الجنات دي الأنهار ماجي واتو ماجي الجنات النيف ينديهم خمر أسلو واتو أنه مثلا ماء خالدين يدوم توب فيها هر الجنة أبنها أبدا واتو منؤذن الله ينبوت ينغفني ياكمون واتو ناسم الجنة ودومها أبدا ذلك الفوز العظيم kan dum wete wato ande tina e mawdo kan dum wete wato hewtugo yela mudum bismillahir rahmanir rahim wal ladzina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar khalidina fiha wa bi'sal masir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله سبحانه وتعالى والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير القرآن تولي حال كسين والوكهلي غلنا عليهم بأرجلنا دوما انبار نكيا آيك عبد حتي عليهم بيت وفي والذين ابن كفروه فريب وكذبوا فون بآياتنا آيات أمن كان جويت ترنجيب بترهيب تقول يا لالجنة السيد بآدم صدنه ومبودين تقول يا لأيت إيتين وبآدم هلتر داء وقد والذين ابن كفروه فريب وكذبوا فون بآياتنا آيات أمن كان جويت القرآن أولئك بها ثم أولئك بها أصحاب النار بيت خالدين دومته فيها إرماك وبيت هل المصير وارترد كلتي ترد هي كنجة ما أفاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه الله بكل شيء عليم قال الله سبحانه وتعالى ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ما أصاب وفاء من مصيبة وسيبه إلا بإذن الله خينا بإذن الله بمون الله بكي تماكو أن الماكو خلق ودفو وما أصاب وفاء من مصيبة مصيبه إلا بإذن الله كونا بكي تعلى بقبائه بكي تماكو ومن يؤمن بالله كوم ينؤدن الله في قوله يكون قل ماكو إن المصيبة بقبائه واتو أن دي مصيبة واتو بكم قل بكي تماكو وارث كوم ينؤدن ننفو مصيبه ينهرون ani ande masalan ko metti on wafi on masalan o muya toko seyni on wafi mo bo o yetta ato kan yo en wiyata en asabahu khairun sabara wa en asabahu khairun shakara wa en zalamahu ahadun ghafara wato andudo jawmirawo seni do kayam on hoddirta fifu ko wafi mo wato ande masibu fu o muyan kan yo wiwato on dindo Allah fi qawlihi yer kongol Allah innal musibata masibu bi qada'ihi bi kita Allah yahdi qalba jawmirawo handan berne ma ko lis sabri faade munki ala hado masibu to lati o andudo nuddindo Allah e ko wafi mo dum woni o sarrufu o muyan e ko wafi mo dum woni o khairu bo wato ande o yettan to dum goddo to woni mo bo o yaafoto nam o andan jo o andi fa kat jawmirawo hoddirno dum azalan nden dum wari banni
kan yo bi wa may yu'min billahi ko moy nuddini Allah ya hadi qalbahu Allah handan bernde modun li sabri faade mun go alay hadu masibo wallahu bi kulli shay'in alim yawmira wa andudu kalahu nefu yeso ukago mare e tunde wadanno de wara ta ko Allah do andi fati ubbaha wa fi ar-rasul وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا الله سبحانه وتعالى وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين يوم لا أمر دو تنكيهم وأطيعوا الله دو تني الله واتو دو تني الله هو يكو أمر أن واتو أتيكو هدي أن كم يفي دو تاري إرمو قليا كيدي من فو تامسيبو يشوفون hada on do tan go Allah wato ande ma salam ko metti to wafi on wato ta dum sukla on do tan ay Allah malla bo ko weli wato to wafi on ta sukla on do tan ay Allah wato dum yete wato kini wafi Allah do tan ay Allah wa fi ar-rasul do tan en laado Allah do tan ki Allah kan jumoni do tan ki nu laado Allah wafi dilum gam wato dum laata sukla lan غما النبي صلى الله عليه وسلم كودكو عمري فو كون جون وانا كو جون راو عمري مو من يوتي الرسول الله فبرات الله مو ثاني نلا دو الله كان واتو دو ثاني الله دو ثاني الله ينلا دو الله فان توليت دو تان غو النبي صلى الله عليه وسلم توكابكو وي بيكو هوي اتشوكو هدي wato dum wiyete do tan go annabi sallallahu alaihi wasallam kanjum won wiyete sunna ko wiyete sunna be longa arabiya dum tariqa datal annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wangina ni be tokago ko wi kongol mako do dina malla ko huwi ko lata e khususiya mako malla bo ko tawabe sahabo en nuddin be tawabe huwi har mako andi dum o tabitini be do man dum yete sunna annabi sallallahu alaihi wasallam fa in tawallaytum tuni on totti on firliti on sali on doyli wato do tan go Allah on doyli do tan go nulado Allah sallallahu alaihi wasallam bawi go torrata kanko ko yottini nulal wato fa in tawallaytum on totti on firliti wato torra wala gaccia herma ko kanko nulado Allah فإنما على رسولنا البلاغ المبين كوني دون لادو أمين كجوتين كي بانغو كي ويوتينيو فإنما نوي شاقون بمعنى كلمة حصرين ولا كوني دو النبي جسي يوتين كي ويوتينيو فإنما على رسولنا البلاغ المبين جوتينا كي بانغو كي كولاكي كان جموني دون لادو أمين البين بانغو دون ويوتينيو dum do wodi kaltol do sawil isman o yottini masalan dina Allah to goddo totti firli di sali to ko ha kay wandi hari waso ande bone man dum woni laado kay yottini Allahu la ilaha illa huwa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun Allahu Allah la ilaha kan yun ala mawral inda Allah urne maunugo الله جون راو ديوتيدو فليتوكا اوه جون راو او صفا ماكو ديوتيدو ولا سيكنكو لا إله ديوتيدو هو لا إلا هو سيكنكو قلو جفدن تقلماكو وعلى الله فليتوكا للمؤمنون هر ألا تنقين بنقاكينتو المؤمنون نقين بو على الله هر ألا فليتوكا ليوكي فاتبين جوفت فيما بهر ألا ديوتيدو هون amru wato falyatawakkal dum umrorande jamraw umri mu'minin gakkilana Allah ko ni wakkilago yuftibu fi umri Allah bo be paramay dum masalan en badata sababuji en biya be badi tawakkulu
ɗum kam naata wa kuluɗo kan wato ɗum nawu geddal wato hande ma sallam wi adama waɗa sababu nden wakkilana Allah o ɗowtano Allah nden o tamma aljanna to o ɗowtanaki Allah wato o tammatako aljanna ngam sababu naatugo aljanna ɗowtanki Allah e noon wi adama handi toro ɓe kuuɗe banguɗe ɗe to ni hande o yiɗi riba o waɗa filuta on to o yiɗi sodugo ngesa bo o awataw nden jawmirawo on ɓendinantamo waɗanamo natija man se to bo o waɗi sababu nden o wakkila kanjum ɗum o weeru mumini en woni dow maɓɓe falyatawakkali o ɓe wakkilan alallahi jawmirawo qala llahu subhanahu wa taala ya ayuha alladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا إن الله غفور رحيم قال الله سبحانه وتعالى جمره يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم جمره يوني مؤمنين فرين تني بسبل راب روئي مقبئ بمقبئ بأجلاء الآخرة فانجو يا أيها الذين يأمنوا بين آمنوا مؤدن به قنقم آيمن ودن سببه جبني كرم wato hande sahabu en woɓɓe feere masalan ɓe mbaɗay hijira law ɓe kootay madina law ɓe ɗo cubli masalan ko bo ɓe njahay jihaadi masalan rowɓe maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɗo subli ɓe wato hande iyaluuji maɓɓe ɗo cubli ɓe mbiya to en ndi to on dilli mo on accitata min wato en en ɗan duya ɗum faddi ɓe huwango laahira ɗum ɗo woni sababuji faaki aaka nden wato kaɗoli ani kala muminijo fu ila yawmil qiyama har mo iyaluuji muɗum cukli ɗum acci dewal laahira o wi wato ya ayuha alladina amanu ya onon nuɗɗinɓe ɓe ɗemgal muɗum ɓe ɓerde muɗum huuri terɗe muɗum to